weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dara jolofa linguera raniru ferlo barakana gorgola guidimaha hombo bafata dinguiraya kon waktu yoni hato jombuko kame fallima na jiya e gardidi kabruji men teskama limore coronavirus subaka hande o jeeɗiɗi lewru juillet ɓeydima no fewi e nder leydi sénégal so tawi kay ko yettade temedde tato e capanɗe joyo e jeegomo to leydi mauritanie kabruji men ma en ketto musidɗo meɗen ahmadou dia gorko mo triyimme to leydi mali nayo jambour en mbiyani mbaɗani pittali men guittama e wuuro wiyetego duro nayi kewɗi konama toon to leydi gambie ma en ketto musidɗo men kodde nene abouba adama baro hoorejo leydi ndi arti yaltinde konnguɗi ñaaɗi no fewi faade goto e landaji lundo to guine konakiri woni inde makko ko o hammeda saliha diallo kam tigui woni gagniɗo toon to arabie saoudite taw ko prix ko fati e ɗemgal poésie woni araba to côte d'ivoire yidde abidjan kame konakiri ko yidde tentinde keerol hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi nden jonde noon waɗata ko janggo e ɓawo janggo toon to abidjan to ghana ha faynma togo burkina faso ha toon to haïti wasi lamɗo mum jamma hanke o ko worɓe joguitiɓe naati e galle lamɗo woni résidence makko privé toon ɓe guitti fittandu makko e wiide hoorejo jagorɗe leydi mabɓe musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena mi dañi bela mi hildana bela yor mi joftay bela ayo bela yor mi dañi bela docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sow en andino dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala oɗo ñalawma hande omo tawe to cuuɗi meɗen jawara so tawi ari ha to jawara legal aslem sawi boutique modou wadda kala mo namdiɗa ma adde haɗo docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ene jogui base mum to wuuro Kidira so tawi ari ha to juma mawɗo mo Kidira so tawi a jokkodire docteur Djiby Sow ha juma kala humtima docteur Djiby Sow ene jogui base muɗum to Barkewi taweteɗon ko miñi ko biyeteɗon makka ɓana galle ceerno sarif boubacara haydara so tawi ari ha ɗon kala ñawmo gonduɗa nanda ene sakte andu asirti hen docteur Djiby Sow witti yanke ngana cafrowo ñabbuji cuulotoɗe nder ɓalli ha tenti ko wayno fibron kiis mema hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala prostate hernie sotpis nonne kadi tension diabète ɓuuɓri joguiɗo caɗele ella donkuɗo yo ella mum ar walla gonduɗo hen en ronki yo sertu heena docteur Djiby Sow ene safra donkuɗo dañde ɓesgu ko nonne kadi keceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha simminate nder ƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow ene yaltina ha laaɓa to gonɗa e aduna he kala sa jokkodire docteur Djiby Sow omo jogui hattan wawde neldudema leɗɗe ma ha yettoma sa yiiɗi jokkodire docteur Djiby Sow mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko whatsapp mbatta ko 00223 leydi Mali 70 85 72 47 mbadden dando faade docteur Djiby Sow taweteɗo to cuuni meɗen Jawara ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde ɓala walla danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safrata fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala
ceerno Djiby Sy ne safra warɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimo en moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe e jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi en tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari jeeɗiɗi morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho yonti kabruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo meɗen Seydou Abouba Baba Abdallahi woni ba munnabi nene Aminata woni yumunnabi Halimatu Saadiya moynini nabi ay jelaɗo barkeɗo Rasulallah Baba Abdallahi woni ba munnabi nene Aminata woni yumunnabi Halimatu Saadiya moynini nabi ay jelaɗo barke kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. yonti kabruji men e ɗemgal pulaar koni hen sifori hoorejo jowal men jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no woyi wadde e kala subaka so huccidde e ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e nder leydi ndi gam teskede ɗeɗo hen balɗe kala oɗo hen boros mo hinde coronavirus koko ɓuuri ƴellitade e nder leydi Sénégal ñande jeeɗiɗi hande lewru morse wonande ɓen ƴewdaɓe koɓe ujunnaje ɗiɗo e cappe ujunnaje ɗiɗo e temedde tato e capanɗe jeetato neɗɗo woni tawa ene jogui oɗo hen boros ko temedde tato e capanɗe joyo e jeegomo neɗɗo temedere e nogas e jeeɗiɗo ɓen ko memodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñawa kene fota wonde temedde ɗiɗo e nogas e jeenayo neɗɗo ko raaɓaɓe anda ka raaɓe ɗumen firti tan ko raaɓo raaɓeteɓe taw gandaɗo ƴetti oɗon ñaw ɓen ɓuuri hewde capanɗe jeeɗiɗo e tato keeɓi cellal mumen yimɓe nogas koma ballite fofandu yimɓe joyo mbasi pittali mumen heɗe mbi yimɓe tan rentade ɓuuri safrade moni kala yo rutin cuumorgal muɗum e kine moma rutto kadi teddina soɗade so tawi a salmodiri e neɗɗo ha ganduɗa on tentuɗo mabɓo e muɗum
ha joni koye Sénégal keddorɗen hoorejo leydi ndi Macky Sall kikiɗe hanki walla mbiyen hanki o fawi hayre makko ɗimmere taw ko toon to Diamniadio ɗum nana ko nokku ngarɗuɗo no feewi taw ko nokkuɗo waylete gueɗe kewɗe eɗo fewnite kam e hebloji ngarɗuɗi no feewi gam yidde ƴellidde faggundu leydi Sénégal ɗum noon teskama ma won kene wona ujunere temedde nayo suka ma waw gollade hen taw jar oɗona nokku baɗɗo fayida no feewi mo fawi tufere muɗum hanki ma won 60 milliards koppreje France CFA ɗo e duuɓi ɗiɗi beele kadi happu mum wawa gasde gam widemo wonande ɗen gollorɗe nde mbawata ɗoftade wonande koɓe kaldi ɗo e duuɓi ɗiɗi beele ɗen golle ene mbawa gasde lulde golle ñalawma hande o toon to sutsarɗiyeji ndu leydi Sénégal gam yurnitade ko fate banggue code électoral mo ganduɗa batu muɗum jagorɗe joɗinoma ñande altina jewtuɗo hen noon gam yurnitade ko fate banggue sumgoji jogorɗi wadde 23 janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e 22 so jomiraɗo hoddiri nde lulde noon ma waddu ɓen jaɓen sarɗiyankoɓe kame jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu siftinde on ko waylo goto jiɗɗo waɗede ko fati banggue sumgoji jogorɗi faade ɗi ko wona ɗum ko cetal sédiyawo tambingal ko banggue hirnangue ɓen kollitino so tawi tan sumgoji keddima ken wona lebbi jeegoma waylude tugnorgal ngal ɗon koko haɗa ɗum jeeyi sababuɗo sama gonen laamu ngo gam heddaki taw lebbi jeegom ne heeño gam taccinde ngal ɗon kuulala ha joni koye Sénégal keddoto ɗen ko fate banggue ɓeena ko fati ha joni koye Sénégal keddoɗen jafoɗon ko fate banggue ɓen amannoɓe taw kadi ganda ko amannoɓe taw ganda ko amannoɓe e concert mo waali sek goto ɓe belti haaɓe dañi ɓuucindirde hen ñawore mabɓe yani hanki ñawore mabɓe noon ɓe taƴanama hitande e kaso hen lewru woturu ɓe leloto koye kaso niɓɓo no feewi ko wona ɗum ko ɓe nangganoma kamɓe ɗiɗo kala guila tan 25 lewru manduɗo ndu ko toon to cuuɗi niɓɓiɗi kaso ɓe gonno keddorɗen koye nden ñawore courde woni tan cour d'appel mo Dakar kañumne hande ma yaltin ñawore muɗum ko fate banggue wargo oɗo hen taximan biyetenoɗo Ndiaga Diouf mo fittano mum ittano 22 lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 21 taw koye danko mairie mo Mermoz caggal nde fitinaji mbanno toon fiyande wotere yaltin toon jofaɗin peɗeli ko gardiɗo walla mbiyen gardiɗo mairie mo Mermoz woni Barthélémy Dias o noon holliti konngudi mum ala tigui ko jeyɗiɗo hen sabbuji so wona dawrugol tugganma tan guila 2011 ha ɗo so tawi ko joni ndeɗon ñawore fuɗɗoto yaltinede ene gasa ko kanko yiddeɓe konjamo ko fati e sumgoji mairie ji paaɗi ɗo e nder hitande fande ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en kal ko fate banggue oɗo saha wadde tan kankoɗo hen gorko waɗi ko guddel makko toko sel omo siiɓo kala ko ɓen ponno dañde holko firti ɗum eɗen gandi ɗo saha mo gonɗen ko fate banggue wadde pirate ene heewi taw ko compte jenani guila e Facebook ha e YouTube ha e compte banque kala jeeyi sababu noon kanko ɗo ene suka gorko jarawo e duuɓi 23 mo inde mum woni Assane Tall mo ganduɗa kumpitiɗo no feewi ko fate banggue informatique ha ganduɗa waɗi guddel mum tokosel e nder compte jenano compte média goto caggal ko ɓen ponno dañde e koppareje kala fayi tigui koye nder compte makko ɓe noon caggal nde teski kene fota wonde 13 millions ne ngakki e nder koppareje mumen ko nden tigui mbawi addoyde kayitol woni porte plainte contre X caggal nde police tan mbiɓe ko fati e banggue nden ka cybersécurité ko ɓen tigui mbawi loskude ha mbawi yiide nde ɗon inde nde o wiya teeb caggal muɗum noon wonande jinnaɓe makko dañi tigui ñagade yaafuya no fewi wonande oɗon média nde on média artiroyta kayitol mum ngol nawno toon to tribunal taw kam hatta kanko o taƴanama omo lelo e kaso lebbi 3 kono kadi oɗo sa oɗon haaliss omo wawa yebde ɗum eɗen mbi yimɓe tan nde ndentoto wadde pirate compte janane so tawi waɗi ɗum sa renaki tan duuɓi ma kewat e cuuɗi niɓɓi to leydi Sénégal keddana joni jeyten ko toon to Dias Palma tonne kadi ko fitinaji mawɗi mbaɗi toon
to Jambasa taw kadi ganduɗa ko suka gorko jaranoɗo e duuɓi jeegoma biteɗo Assane Ndiaye kam tigui kaw muɗum ene joguino fetel muɗum ene fompa fetel o ndeke kural ni toon wonno nden ndeke wattinani o fooɗi rewandu ko ɗon tigui kural yalti naati e hoore baaɗi ko biteɗo Assane Ndiaye on noon ko ɗon e ɗon wasi fitta noon kanko on kawiraɗo ɗo saha mo tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe e diwan fulɓe noon ne kaala konngol gotol rentade ɓuuri safrade kono kadi kanko on kawiraɗo oɗo sawo jaggama ngam wardemo hoore o wari kadi baaɗi ko rutti kadi jogui fetel mo ala kayitaji kam e yamirore ha tenti so tawi a joguima joguitari ndiya alda e yamirore poɗɗa tan ko rentade guila a woɗɗoyde hono no oɗo henna kawiraɗo hande woɗɗiri yoɓima fittandu baɗum rutti kadi jogui fetel mo alda e yamirore oɗo saaha kadi a rutti tawa e cuuɗi niɓɓi e nder leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddoɗen garteten koye gueɗe ɗe pewani ɗe yimɓe kewi wadde e kala saaha neɗɗo fof tan ko rentade ko taximan goto toon to Touba caggal kayde yiiti debbo goto mo haqqille mum heewani no feewi e kala saaha wo yahade muɗum yahata yimɓe so yeewi tan o jagga ɗon debbo waɗa ɗum e taxi makko o nawa ɗum suudu makko o waɗa hen yahata yimɓe ha ganduɗa koreji ɓen mbawi teskade ɗum gaddanimo kayitol caggal nde o jagga kankone dañi hujjaji ɗi o hujji hen sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie Ahmadou Dia. kabaruji e nder leydi Mauritanie ɓe gollotonoɓe pisorno Mauritanie kamɓe ne ɓe mbawi yaltude ɗum ɗon koye ñaldanki nde caggal noon nde ɓe jooɗi ko juuti ɓe jalti ñalam hanki o gam seppude namdade haqqiji mabɓe wiide mabɓe de guila ɓe itta e on ɗon nokku faade joni o ɓe keɓani droit ji mabɓe tawi kadi ɓittano ko guila ñande gas e 3 lewru décembre hitandu ujunnaji 2014 e nder hen tan o saaha joni ɓe eroto laamu ngu nde wawata kay wawde rokkude ɓe ɗin ɗon hakkeji woɓɓe waɗɓe seppo ko rewɓe hewɓe tawi ko joomen galleji en kamɓe ne ɓe mbawi yubbinde seppo ñande altinari ɓennude nde ɗum ɗon waɗi koto lamorgo faggudu gendi Mauritanie dahlede Nouadhibou tawi kadi koye damal wilayamo dahlede Nouadhibou ɓe mbawi wadde gonɗon seppo saaha joni de kamɓene woni koɓe goytoto koto banggue guura ka woni kay noɓe kolliri to banggue cogguli guura ɗi de o saaha joni ne tiiɗi no fewi toon to lamorgo faggudu gendi ndi ha tengti noon to banggue kadi nebam e nder hen tan e nder seppo ngo tawi eɓe jogui ɗum ɗon ko bidon ngaji hani e barmeji ɗi ngala haydara hollirde tan o saaha joni de gurdam mabɓe ɗam ko gurdam tiɗɗam no fewi hono no holliri on ɗon biteɗo Zeynabou Minte Bilal o erima hoorejo gendi ndi Mohamedou Wul Sekel Ghazouani nde wawata wattude mabɓe hakkillaji saabu tan o saaha joni kamɓe gurdam mabɓe ɗam ko gurdam tiɗɗam no fewi hoorejo leydi ndi Mohamedou Wul Sekel Ghazouani e nder jillu makko ngu waɗi ɗum ɗon koye ñalde altinare nde toon to Trarza ha to lamorgo diwan mo Trarza woni Rosso o holliri tan e nder haalande nde waɗi toon nde o wawi artude e hollirde joni o to banggue internet ɗo e nder leydi Mauritanie wonɓe ganduɗa ina kutoro ɗum ina mbaɗa kalande beele noddude kalande gaddoje gañguji ɗo e nder gendi ndi mani gaddoje gañguji hakkude ɓiɓɓe leydi Mauritanie o holliri tan ɗum ɗon ne kadi ma waw rewindede no hannirta niyete o holliri ni leydi Mauritanie ne jogui kuulal tawi koko faati on ɗon fannu tawi ko guila e nder lewru siilo hitandu ujunnaji 2017 ngal ɗon kuulal wawno kadi wotede e wiide makko kala baɗɗo haalande so woni ko haala walla ko bindol hani e nati ngam noddude ko faati e ñamguragu ɗo e nder leydi Mauritanie kadi e kuulal koko rewnete e dow muɗum jomum ina wawi de sokede fodde duuɓi 3 kadi e ma yoɓ fodde temedde 3 ujunere tawi ko haalis uguye e limore hinde nde toɓoli mbaɗi e nder ɗiɗo waktuji 24 jawtuɗi e nder leydi Mauritanie to diwan to wiyete Asaba nokku ɓurɗo tobde koto wiyete Beydalla toon ko millimétre uji 20 toɓi toon to Gorgol tawi kadi ko nokkuji ɓurɗi tobde e nder diwan Gorgol wuro lamorgo ngo woni kay haydi toɓi fodde 33 millimétre réveil bina toɓi fodde 4 millimétre wul rahmi ko 35
millimétre toɓi toon jaaje binne ko capanɗe tati toɓi toon brakna nokku ɓurɗo tobde ko toon to wiyete mbagne toon ko capanɗe jeegom e ɗiɗi millimétre bagudin ko 15 millimétre to koboni seppoji juɓɓinanoɗe toon e ɗeɗo balɗe tawide ɓe namdotono koko fati e ndiyam e courant fodde capanɗe 4 mbawino jaggede ɗin ɗon seppoji hono no holliri tawi ko gardiɗo diwano fodde 16 e ñalawma hanki o ɓe neldama to prison tawi noon woni sababu muɗum ko yamorore procureur général mo tribunal Ayoun taw ko kam woni lamorgo diwan Hodel Garbi e nder hen tan ɓe kolliri kadi ko ɗin ɗon seppoji mbawino wadde bonnere no feewi beele dawal tataɓal ɓen pejere tataɓere covid-19 wonani e merade gendi Mauritanie e wiide tawi ko jagordu cellal gendi ndi ñalde hankinde kikiɗe muɗum ko fodde temedere e yimɓe ɗiɗo goni yitaɓe hesɓe ne gondi e ndefu covid-19 e nder waktuji 24 jawtuɗi ɗi hay goto wasani fittando muɗum capanɗe 36 e nder ɓe cellano ɓe kefti cellal mumen ko ujunere temedde 6 e capanɗe 32 goni holkisanoɓe so gondano e ndefu ngu gasi haalaɓi ko tongunoɗen kumpital e nder gendi Mauritanie ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia Mauritanie Fade Weltare TV. Amadou Alhassane Dia golle ma jooɗi peewi sen giwi toon to Mauritanie paɗen ko toon to Mali nayo jambour en mbiyani mbaɗani pittali men guittama ɗum noon ko toon to duru noon ne tawe e nder région mo mofti taw ko worɓe joguitiɓe naati e goɗona wuuro ɓe dañi honde toon nayi jonɗi no feewi ɓe duppi toon motoje kam ene wondi e kame wonde boutique goto e ɗum noon teskama e nder balɗe sappo tan janguji ɗiɗi mbaɗi e nder région mo mofti teskama ɓeydugol cogguji no feewi e nder leydi Mali ha tente Bamako ha tenti ko fate banggue tew e gueɗe payodinde gueɗe patuɗe ɗe gueɗe kala jeeyi sababu jagorɗo kalfinaɗo jeeygu kam e jagorɗo kalfinaɗo nden kam mbaddi junggo e fandu kam e gardugol wonande kalfinaɗo haɓade kala ke ene wiye cogguji ɓeydiɗi no feewi woni oɗo hen biteɗo Abou Kadri Doumbia dañi wadde haalande mum hanki ɓoyata maɓe jillo yoga e jeereji tene kadi gam fixude yoga e prix ji ha tenti ko fati e 13 gueɗe ñameteɗe ɗen teskama coggu mum ne ƴelliti no feewi ko wayno maaro sukara kononne kadi ene wonde tewa nebama e mburu kam ene wondi e gawri e farine kam e lamɗama e gueɗe goɗɗe ha tenti kadi e gueɗe mahirteɗe ko wayno ciment jamde kala a teskama ɗum noon teskama oɗo hen ñalawma hande maɓe daro hen gam ustude wonande gurdam ceerɗam e nder leydi Mali to sego janggoɓe duɗal jaaɓi hattirde ngal segu kofi juuɗe mumen hofgo balɗe tati gon hofgo noon fuɗɗi ko talata hanki o jeeyi sababu hofgo mabɓe ko hollirde wonande oɗo saha mo gonɗen binditagol hande gasani taw e ngal ɗon duɗal ko wona ɗum ko ndungu ari kono noon e nder boowal ngal ɗon duɗal kala teskama ko gasɗe ɓole kame beeli hay goto wawa rewde e nokku taw juwani faade e yoga e kala suuji gila tan wonande tribunal mo Bamako holliri wonande waɗi mandat d'arrêt international woni Karim Keita gonnoɗo sarɗi yanke e laamu Ibrahima Boubacara Keita woni kadi ɓi afo wonande Ibrahima Boubacara Keita gonnoɗo hoorejo leydi Mali taweteɗo hande to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire tribunal mo Bamako holliti jokkodiri e armée jokkodiri wonande police judiciaire mo leydi Côte d'Ivoire ɓe dokki adresse ɓe gandini ɓen kala on ɗo tawete ganduɗa hande o kanko on wonande Karim Keita mo hatojina no feewi toon to leydi Mali ɗum noon ko caggal majjugol wonande jaydiyanke goto biyetenoɗo Birama Touré taw kadi ganduɗa ko majjuɗo gila 29 lewru janvier hitande ujunnaje 2016 sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie koddanene Abouba.
eyyi ko noon tigi konngudi gulli jaw ɗi horejo leydi ndi wukkiti ɗum ngam faanude e oɗo landa biyeteɗo UDP landa lundiyanke mo ganduɗa kanko e hoore makko koye on landa o tawno ha o yalti o beeri landa makko biyeteɗo NPP caggal tan nde o hawratno e witeɓe sefuɓe e alkaluji noon woni ardiɓe guure ɗo hennete e nder leydi meɗen ete Gambie o wi kanko horejo leydi président Adama Barrow gila de aduna o fuɗɗi ha joni o meeɗa yide hono banggue politique woni dawrugol wade ni e nder leydi men Gambie saabu ɗum lamɗo gaɗiɗo Dawda Diawara waɗiɗo duuɓi 30 wayani ni Yahya Jammeh laamima ɗo duuɓi 22 wayani ni holko saabi hande ngam tan oɗo landa biyeteɗo UDP yidde laamu ngam tan wawde umminde fitina e gueɗe hono baɗe ni hennete o wi tan de ene wayno ɓesgu leydi Gambie kala tan de nde ɓe juumi ha ɓe tan ɓe mbawi lamminde ɓeɗo biyeteɗe UDP woni oɗo landa yoɓe gandu ɓe mbaɗi jumre nde ganduɗa ha aduna o firto nden jumre ɓe mbawata ittu ɗum e gurdam mabɓe o wi tan de ene wayno de sa ƴeewi hande won ummiɓe tan gam haɓade mo te ɓen de goni ko toon to dowlaji dentuɗe Amérique te ɓenne kadi no goni toon de ene wayno ko yimɓe ɓaleɓe tene kadi dokkama toon kayit jibinande leydi Amérique nan toon tigui e beddo e sungoji leydi Amérique tene kadi to sungoji jontiɗo e leydi men Gambie ene gara ene beddo ɗo holko saabi ɗum nde tawno ɓen de ne gandi toon ko leydi woɗeɓe te dokkama toon tigui fodde ha mbawi weddade toon ete carte muɗum o wi ene wayno ɓen de ko hen goto e mabɓe biyeteɗo Sidat Diop mo ganduɗa meeɗino wonde jaborgal kalfinagal gueɗe caggal leydi ene wayno ko on de yaɓɓi koyɗe mum yetti to ambassadeur mo leydi Sénégal kadum e délégation gam tan wiide jibinande leydi Sénégal naaɓe yo jaltin juuɗe muɗumen te e sungoji leydi men Gambie o wi ambassadeur uji ne keewi ɗo de kanko horejo leydi président Adama Barrow o wi holko saabi ɓe cuuɓi ambassadeur leydi Sénégal gam tan ko toñde ɗum o wi saabu ɗum ene wayno de yoɓe ciftor leydi Sénégal e leydi Gambie ko leydi gotiri tene kadi Gambie ene wayno kala tan de nde jaahi de ko leydi Sénégal heewi wallude ɗum o wi noon kanko o jaɓata ɗum hande o jaɓata ɗum janggo ene wayno oɗo landa UDP gam tan wiide ene bonna jaam gonɗo hakkude e leydi Sénégal te e leydi Gambie kodde nen Abouba gam Weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba to Serekunda sen giwi toon paɗen koto leydi Guinée Conakry yeeso ujunnaje ɗiɗo neɗɗo ko nden tigi wo ƴetti oɗo hen araray taw koye ɗemgal arab wadde poyemaji hebnude kelme kanko noon wiyete ko Hameda Saliha Diallo kam woni tanuma woni tan ma makko wiyeteno ko ceerno Saydou Dallena hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e joyi ha yettanima hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e nayyi joom histoire mawɗo toon to Fouta Djalon ha toon to Labé so tawi on tappi maw jeni histoire mawɗo kanko ɗo hen sukajo noon kanko woni gañiɗo ñalawma hanki o e yeeso ujunnaje ɗiɗo neɗɗo kam woni gañiɗo ko fati e guel ɗon kawguel to ganduɗa ko prix woni docteur Abdourahmane Abdoullahi Al Mashhiq kanko woni gañiɗo guel ɗon kawguel sen giwi e oɗon fannu to Côte d'Ivoire jonde fayidinde ko fate banggue yurnitade nden kay kisal kerol hakkunde leydi Côte d'Ivoire kam e Guinée Conakry ngol kerol gila tan nogas lewru septembre hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom ha hande ala kala ko woni ɗon so wona tan dadiɓe seeɗa kono yidde ɗo saaha mo gonɗen ko sembolinde nden kay kisal to banggue koniyankagal ma jeeyi sababu noon c'était timmuɗo ma iw toon to leydi Guinée yaade toon to Côte d'Ivoire e tawtorede horejo jaagoɗe leydi Côte d'Ivoire kam yoga e généraux ji ngam sembolinde nden ka e kissala nokku to Côte d'Ivoire kene fotto wonde Mauritanie naɓe jeeɗiɗo kañumen nanga toon to Abidjan e wiide Diaynde Kouassi ɓe kolliti ko ɓe nanga toon to Côte d'Ivoire Abidjan ngam tumede wonande kontuji mabɓe dañi koppereji jonde no feewi ngam versede hen ɗum noon ko tumede jokkodiral mabɓe hakkude mabɓe ɓen pelle joguitiɓe armeji woni tan ɓe wiyeteɓe terrorisme en kene fotta wonde 15 ko ninke mo leydi Côte d'Ivoire wasino fittan ke wona joni hitande ɗum noon ambassadeur mo leydi Mauritanie tawite to Côte d'Ivoire hollirama heeɓi ngol kayitol giwgol e laamu leydi Côte d'Ivoire ngam andindeɓe ɗeɗon gueɗe toon to Côte d'Ivoire kedora jon ko fate banggue baccalauréat puɗɗiɗo guila tan ñande altine nde kene fotto wonde étudiaji ɗiɗi ko ɓen goni xiiwaɓe hanki caggal nde ɓe nanga aɓe gujjito e nder WhatsApp goto aɓe mbaɗa copier ciftinde on koko haɗa
ɗeɗona gueɗe kala ɗum noon ɓe ndiwama ha laaɓi toggana seppoji mawɗi mbaɗi toon ñalawma hanki o taw waɗi ɗum ko landa NDC hay tagiɓe noon wadde ɗin seppoji ko wullitadeɓe wonde nden kay kisal ne manki no fewi a karalamorgo leydi Ghana ngam yahede kala hay booli a ala nden ka ala kisal tene hewɓe pittali men ne guitte hen ha tentini police e hoore mum kam tigui adi a wasde jogade nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi ɓe kolliti gila tan oɗo henna hoorejo leydi biyeteɗo Nana Akufo-Addo are lefol laamu guilɗen nden ka e kisal ne ngakki e nder leydi ndi tottogo jeenayo wannoɓe pirate ko fate banggue navire goto taw kadi ganduɗa tankera koye maaje kaɗɗe ɗe Togo wiyanoɓe teeɓa ñawore mabɓe yani hanki duuɓi 12 ha duuɓi 20 e kaso hen jeeɗiɗo jeeya ko toon to Nigéria ɗiɗo jeeya ko to Togo goto jeeya ko toon to Ghana on gananajo noon ko dogɗo ha hande suwa tawa yitede Burkina Faso leydi fina tawa marodirde e culture muɗum jagorɗo mabɓe kalfinaɗo ko fate banggue jawdi kam e daabeje kala oɗo saaha gollodiri kam e jagorɗo kalfinaɗo jeygu yiddemo oɗo saaha mo gonɗen ko guertoɗe mabɓe gadanteje taweteɗe e nder guure men ɗe ɗen guertoɗe nde mbawata rokkede valeur mumen timmuɗo wasa tigui yebede ha saka guertoɗe ɗen mbaɗaɗe moderne woni tan coppi goɗɗi jaltoji ko fate banggue yoga e machine aji goɗɗum kala wotto ƴettude ha laaɓa ha wiye ceer ɗen guertoɗe taw ganduɗa guertoɗe payidine no fewi janggo e jaam ma yiddanje ngal guertogal donka ɗum noon yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko wurtinde guertoɗe men hanki ɗe ha ɓurani hande guertoɗe hande ɗe garɗude e yadude e jamanu to Burkina Faso rewɓe tato kame ɓinguel men tokosel mbasi pittali mumen ɗum noon ɓe gonno koye sartela mbabba e lawol arbinda goraji koye ngol lawol ɓe gonno saren mabɓe noon yaɓɓi ko pittola bomboje e ɗiɗo rewɓe ɗiɗon wonde bebbe mabɓe mbasi hen pittali mabɓe to Éthiopie gardiɗo hoorejo jagoɗe leydi ndi e yeeso sursarɗeji leydi ndi yiddemo oɗo saaha mo gonɗen ko ustude wonande joɗaniɓe Éthiopie caggal leyɗe men ɓe hinde diplomate uji mumen ɓe jiiɗi ko ustude kene fota wonde 30 galle taweteɗo caggal leydi mabɓe ndi gam teskede hewɓe hen toɗɗira ko politique kono wona golle eɗen gandi Afrique hewɓe hen ne dañine poste uji taw ko fati politique taw wona golle to Haïti finiri hande ko ñalawma niɓɓo no fewi ɗum ko jamma hanki o caggal worɓe joguitiɓe armeji haaloɓe ɗemgal espagnol ɓen tigui naati e nder résidence privé wonande Jovenila Moïse woni hoorejo leydi ndi ko toon tigui ɓe gañimo ɓe guitti fittandu makko subaka hande o yalti noon kabaru ko hoore jagoɗe leydi ndi erima jaam duumiɗo e timmuɗo nde artata e nder leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garande en ñalawma hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallan en hirana en